Paiko sai gal paingal la bangal nantungal inde paingal nanda ya paine ni holla fuko no fo wana goto ya de blogger ya de fakose yo kamiloza do e kamilozi do sabuna minio moine yaltine ijange ko wal o sonjoto hali men tampi men lettike hali men mijike alla sottime e annieji mon boddi dare da kamiloza regardez, on connaît essentiellement depuis. Et on l'a pas parlant de numéro. Comment est-ce qu'il me dit un numéro de. Hey, le numéro. Voilà. C'est qui numéro dans le téléphone? Mais qui dit un numéro à la jambe? Ok. Ah, ne pas non. 753. Hey! Ah, mais 753. Hey. Jangan, ada itu. Ani sinamu matano duro. Min hore anne ko hore bombi de petit kamlosa dum yo fiti fei. Venez voir. Regardez. Paingal sarengal paingal labangal. Nami botte ma bien. Arronko uddude hay bafangal. Bafangal ko numéro ji. Ko golle sécurité ni ledde fof ko ledde kono ledde no dumandi dum do na falimaaje den ni. Ay bafe. Asiko ko falima walli na de soppere dafi. Bon, regardez là où je suis logé. Non, l'autre sambron. Hein? Sambron ko falimaaje do woni. Ari. Tawol yimbe be nyaameteji din fof. Samburon paykum sambur ay de falimaaje do ko do woni samburon ko do woni salon ma on dum do fop ko fiima antum yehi ko balkon to hollaabe taw balkon on ye yafu ndara idduturi do on don ko fi sida moni ko jododa antum do benta tête à tête ayi la c'est tête à tête fewta dan ndiyan to ndiyan dan ko ley to woni tête à tête ay o tête à tête do ko do mi rewata mi nata ka sam do sida fala ko do rewta nata ko kay burru wondo ko salo yatama kay burru ndum kay burru ma dum ni ayi do no rewa ni no rewa nata ko kay burru ko baba dal ni mi alama hollude yimɓe fof ko honto wonɗa waalade non ɓe bonni fi programme jam i danki ɗo gorko silbaterijo e danki wallahi ha ɗo sa ɗumen ke ɗum dara chauffage on fof ɗumanni ke wow ala hey ko ɓe huwima la ile Mamoudou
andino mi sa walla Allah mi sokkitoto e ndu suudara mi yaltata billahi wallahi tallahi sa accilan ɗo mi sokkitoto accino ɗo konno lotorte par ce que min kanko kunɗo tu won ton oɗo ala konno mi ƴerrata ɗo ɗo fo sauvage on noni sauvage on noni ay ɗum ɗo ɗo konno ndiyanda yaltirta par ce que min ko to ñoƴƴete ɗo ko ya memuɗo tu ko ɗo tumi ñoƴƴete Allah en hoorni ayi duuse fule duuse fule ko ɓe walla huude ɓe ɓeɗa addani mi cafude non incroyable mais vrai Mamoudou paɗe on de mi wattata ko ɗe paɗe ɗatuɗe de mi laaddori paɗe pettu memata kay sar beeti komi tawi gako borosa dan kadi mi memata mi memata ɗum fo boy tu es un bon homme celui-ci que vous voyez c'est le PDG de Six Avenue Shop partout là où vous me voyez vous allez le voir vous le voyez l'homme de Dieu l'homme qui est béni par Seigneur l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur qui est toujours prêt pour moi et mi haraka ka nder geeci mi woni o tere ben kullum ko hom blogueur jo guine jombo bi babba bata dum la ilaha illallah ha tampere moƴƴa kundo ko di jawrata aha ok Allah ka woni Allah noddita jangol tam memu mo ne hollan ko ni on woni memetake nder ga harala andi dum memeta andi no min woda ngo kala ko inda tam memu haray so ndo berdanden no memmino wonna non ko fino hatta kundo memi ko bay do jango wono dude rek si mi memi do to goddum bone kono no minatirta raka kasalo mi yuri awa mi fenanali o ko honno ɗo natirte holla tay kun sare andi depuis uɗaɗo mi to décembre o ɗandi ɗo ko falimaje ni kono na fal na no wi on blogueur o fodo o yi et puis mais non ko honno heɓirta ɗum ɗo ilmi naati ɗum ɗo accu ñollawi par ce que blogueur o no falano comparade ma woy ko patron mo fandilanko way o yi memina min kadi mi meeɗa memugol ɗo ɓeyna no joni fof no fota ɓeynango ya wonu patriote ɓeyna ko ya jooɗo fanka depuis mi taga mi yeytiriɓe ɓen no jogiti ɓe jonnatala minen koye men muñotu mi wawa ƴiƴƴam palla amadou wonta sincété hay 100 francs wotata min kadi mettina memugol mbuuɗi honno oro ɗo koynin jimi subhanallahi en mema en soofinayi kaalisi ha nafiɗɗi sentiya min blogueur guine o fop je suis le seul jonno mamoudou o sambour ɗo ay ɗum ɗo fof ko leɗɗe ni kono goɗɗo natirta ɗo kako to tum natirte hey mbuuɗi que Dieu te bénisse l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur l'homme de double gentillesse le PDG de Six Avenue Shop l'homme qui n'a jamais perdu la bénédiction de mes abonnés te suit partout là tu es. Tu n'es pas n'importe qui. Tu es béni par la bénédiction de bénédiction de bénédiction de bénédiction. Je vous dis,
ko wol ɗon kon fof min yii anneji mon bonɗi ɗi jikku mon bongu ngun ko andira ɗon kon on holli mais pale Mohamed Senko o landotono ko honto woni ɓe harana o honto pale Mohamed Senko woni kono buye mo ganda honto pale Mohamed Senko woni menen no meɗen ka nder pale Mohamed Senko voilà famine donc ça soit clair pour vous donc ça soit clair pour vous nous on se casse à personne parce qu'on doit personne donc voilà Dieu avec nous l'homme le plus fort l'homme qui n'a jamais regretté ce qu'il a fait tout dépendra de vous parce que nous serons toujours dans la lutte que Dieu nous protège tous remerciez cet homme puissant il n'est pas petit hein. Il n'est pas petit, remerciez lui. C'est l'homme qui a tout fait. Donc, je te remercie, que Dieu te bénisse. Tu sois béni par moi-même. L'homme de Dieu, Mamoudou, tu seras béni. Et l'histoire retiendra, tu seras parmi les milliardaires guinéens. En passage, je salue mon grand frère, Cassis, depuis Conakry, l'homme de Dieu. Notre grand frère, Cassis Djoubaté, je précise son nom. L'homme qui n'a jamais perdu sa valeur aussi. Qui m'a toujours dit big up mon frère. Donc on va essayer de découvrir. Mahmoud Mahmoud, qu'on c'est un homme clair mon frère. Et Wataye Djoutoukadi Hamidou, c'est lui qui a cité les billets d'avion là. Spécialement. Surtout pas le Noudi. Nal Maroho de water. Aïko Ndo Konka. Noudi Wokbe. Bayanama Karam Kofi, the Wayasu. No woodi woɓɓe ɓeytanama sadaka fiyoɓe wayasu no woodi woɓɓe ha ɓe waranama hay ndewa ɓalewa fiyoɓe wayasu no woodi woɓɓe ɓe andana hoore ma ɓe ronkay yaade kala ko ƴettaninaɓe ɓe yaata kono noon mi haalnama hunde wotere kala ronkuɗo yaade walla kala faalaɗo yaade yo yahu yiida e Hamidou on a ronkaka naɓede ha yiida e makko kala ko faala cippude e nder aduna Allah on fof kanko cippintama toon. Est-ce que l'un de nous quand tu y es dans billet d'avion quand on vient à je respecte. Je respecte. Si a yidi e makko ande ma gasay. Si da yidi e makko kala ko fal ana bo do goddo on tigi hewto ye. Mashallah. Et non ko hunde wotere to woni problème makko. Nyamade alade kono piri sakta. Jonno walla mi attaqué daki anta parce que regardez là où oui. Ça c'est mon bisou que je n'oublie jamais. Gol jikiri woldo. Au nom de Allah, nous sommes toujours avec Dieu. Alors, Mahmoud, voilà minata do. Donc, falimani. Depuis mitaga mi akita, mi met ayi de blogger jo guinéen. No ita e pays adda e pays, nada e sigadundo. Haïsi oburno maïno. Je suis le premier. Et je ne souhaite pas de dernier. Yes. Koya andu foko no fofo dada. Andara mi do nanay no angele mi wacce hande mi wolay no inde ma haddenal trompe nana kono barki kinno senti barki kinno ha joni wobbe no yaari to wobbe no yaari est ce que andi wobbe ay se bi hinade ko aljanna ha ko malaika be sofi be fiye be lato aljanna o boni barki ben ko sando hey mawdo walla nominata taw ka sambur taw jama on yiya be anda kon ton tigi woni oh manen ko aben do dum do ko falima min nene ledde si me yino ngal falima wallo fendo difi ngal men feccata men tegandiyam si me wawa lotade udduto do ay donc kadi a ñoƴƴe kono do na caali okay ko corami ko do ko ya innu kafatan musatan of danka yeah wattere tippani bido me ko ɗum wakkina on to kilim o huɓɓirta ɓenni ayno lan kilim no nder ga mi yaal noon ɗo kilim ko ɓeyni de wo climatiseur no nder ga hono noon kilim yaltirta ɗo ɗum ɗo ko budde ɗiɗi wonɗo min addata lan ɗo ko wuli de o wallahi en haɓay jaɓantama ɗum ɗon de min mi yarta kakki hon ko ɗo noon haɓete par ce que kilim on ko ma o huɓɓa hara nder ga min ga ko yo ɓuuɓo ha wawa holore noora min mi walotako ka wuli de no laba ha kono si ɗo huɓɓali ay min kilim jiɗi mi andi ɗin haray ga no huɓɓa ga
wonde faale ma yi awa ɗo no accuta mi daro télé nga goɗɗum wowli gaɗa mi gana talange suudu me accu mi habba mata min ga ɓuuɓa non min ko ɗum to min ayi arde hollami ga maniére ji accu andi ɗum no ƴawa tun no ƴawde tungoy o huɓɓi nder ga ɓuuɓay nini an nini ɗum nanda e kilimu gankunde gonga ma ko waɗi hito hande kadi bonay awa kilimu on huɓɓi joni noon si a ɗannina e min mi yalɗo télécommande kono ɗanninirte non sa ɗannina ɗo kadi ko ɗo memata noni ɗo koya ɗo naka mimude koya mbaɓɓu ɗo ɗanike si ɓuuɓi ko ɗon tumi yata min ñoƴƴa merci nan mi landorde danni joni en famodiri joni min noon mi watta ɗo coñciyan honto no on tigi gosoto konto mi gosoto konto tigi gosoto Mamoudou konto mi gosoto ami wata gosade ko laaɓi ɗo ko konto mi gosoto negoy konto mi gosoto honto hunduko an kon brosse ko konto mi brosse tan honto ɗo na ko gosetemi ɗo ko ya si ndiya wullan ɗan ko ni yamiso ya fattinnan ɗo hare ɗan fati ay to se fala penta wulla ndiyam ko ya arɗo to jooga ɗo ɗa wula e kay siko ɓuɓɓugon kadi janaɗa huɓɓo firgo ko ɗo watta ɗaɓaywa falamalan jiɓotude programme uji ɗi o yanneji ko hollimi kon ka way nadila e suudu fof ko contact ji gala ñande o ɓe change dara ino ɗo noon cuddaje ɗiɗi ɗum ɗo fof ko fiyam min tum ko ɓe woni huude ɓalejo on ɓe ko ɓe huwi mi bonna fi ndu suudu ɓe si mi dérange ga piiji moƴƴi tere ɓen ko fenanma min dérange piiji monɗi nder ɗo dérange ali ɗo ne ɓe famali tare paɗe an ɗen taw regarde tere ben kullum ko kalisino woodi ko muñcey mbuuɗi buuɗi ɓero son jam aduna way uttina nelam har yimɓe ɓe yiɗa on tigi feeɓo bon lam fala o yewtude ko ñalli kon kono hakkil kono hande mi kelɗa hande esprit on no avance trop ɗum ɗo ko fiyonno non sa connectoto wifi o ko iskanugol ka na ɗo o ko iskano tum waɗi noon caméra oma ko hallama on to iskanata hande bus no jogui iPhone araɓe anda wonde piiji go sa yalti hande ina ɗo caméra ma o hayne ka photo wala ka photo andi joni andi photo andi ɗum on ɓuuri andi ka aéroport to ɓe hollunola joni noon bus anda téléphone appareil photo on koye photo tum kamɓe sikka e fof koye photo tum ɗo ni sa waɗi ɗo ni ayi ko ɗo ñoƴƴata bebintakum ɗo no ɓuuri pale Mohamed 5 kon fettude ay ɓe ni woko ya nato réseau en a connectike ɗo a connect hare nder ton ɗo wattere bekkullukun miɗo tori Allah yo Allah ittan e tampere kala tampe Allah sofini tampere e tampuɓe yimɓe e ala Seigneur Allah ta tampuɗo yiɗan adna e lakara si tawi tun
Stai tun Allah waɗi ɗen fota Allah tan andidir turke ma Allah fattike ma Allah ay nami inni ya tampo mona naki marɓe ɓen tampuɓe ɓen kadi nami yelani ɓe tampere kono si tawi tun a watala waɗande siga ɗum ɗo fi Allah tan nodda fi Allah onon dédié parce que wonde ko ma munanuɗa yimɓe go wara fusɓe bonnama mais ara fi maɓɓe o welatama ko ati wano e tolki Allah kala mo watala sovude waɗnanmi siga ɗum ɗo tolki ma Allah ta en andidir Allah ta en andidir Allah ta en andidir yimɓe ɓe mettitila ɓen siga ɓen yimɓe ɗo regardez hombo wama waɗande siga ɗum sina mbuuɗi regardez regardez tare regardez min hay goto mi yidata ɗo Mamoudou ko miñan honno miñan patron men amba haali ko biyata miñan haali ko biyata bi États-Unis kono way ko ya weltolam pay kunkum pay ko vrai Mamoudou kankari ko watto Mamoudou kono masi wuppirta kono masi wuppi andi kono non o udditorta he andi mi andano ɗum gollirta hakku iye Mamoudou kono ɗo wuppi o kono lambo kono arita hollami no machine ɗo huɓɓirta dérange piiji e nder ndo suudu hamba ɓoɓa mi dérange o machine mi dérange piiji hamba ɓoɓa Mamoudou ɗum ɗo kadi kono gollata ɗum ɗo kono gollirte hono defata ɗo o machine ɗo ɗonon kono kadi ɗonon kono woni ɗo Allahu rabbi mi famani ndu suudugoy wallahi ɗen wondi nder ga kono ɓernde am walaki de kon ok dérange ay ɗo piiji tere ɓen kollo ndaari ɗum fof no jogodiri firgonge ɗum ɗo fof ko gotum mi dérange ay piiji e nder ndu suudu la ganni ani o ɓe andala eno way andude gookiru alfinandu piiji mi dérange ay ɗo piiji ɓe kono waɗɗon kala e dankiga dawa sorde paɗe an ɗen ga ka Mamoudou andi ki danki noon ki jagginaki moƴƴa negoy ki danki jagginaki moƴƴa baba hakkunde ngi Allah ko mi reni leɗɗi mino andi ko mi reni kon ɗo wallahi ka ley danki ga jagginaki yimɓe ɓen no suti ɓe wona e seede an hino ɗo wallahi koye jankoy koye mi yii ɗo miɗo teddigoy kono e almuwarji ni ɗo suudu laba ko fo an kelɗa hay debbo si labama ha ɗo no ɓuri pale Mohamed 5 on ɗo kam woni ɗoni yan ɗo ni ko jawdi yaltude ndin ka pale Mohamed 5 wona dow feede ki danki ki kelɗami holaki batumi jawɗo mi ɗara
Ba, kana. Tigi hejo nan. Dasi. Ba. Holle lan no mi rata. Ndaɓe ko mbo addani ɗo livre ji janggueteɗi ayna min mi janga Mamadou ɗi livre ji ɗo ko fiya mi jangu do a jongala e livre kala ko mi yiɗon mema kala ko mi yiye ndu suuɗo komi Allah mema e piiji ko won nder ɗo ko Mamadou he Mamadou andi ɓe waɗi ga e karan hara konno ɓe waɗi ɗo Mamadou a wolna langoy koye fi kum machine ngun ɗo a wolna lan fi kum machine ngun on tigi mi yiyaymo hara la renimo ɗo na de on ardo en salon caméra ji ka nder suudu ga oyi mi wala kombo andi fi ɗum ɗo ɓe faalalan jiiɓude ɓe faalalan jiiɓude programme aynan mi anda ko miiji ɗo ɗo miɗo woyide noon ɗo ko anto ɗo ko courant fije ɗo ɗon fijirtaɗo si c'est black pas ici kono kunɗo Mamadou kunnoɗano sa arno fentanami kunɗo ndo sa jaɓino en fentayno kunɗo ha mi yaltaten ka an piya ko ŋuttere si a wattaddude ɗo caméra ji dara e ɗi yimɓe non c'est pas peur oɗo e kum machine on ɗo mi famali fimum ko lutti kon fof mi faami aha Mamadou machine ngo kayno ɗo ɗimmum kunɗo kadi ko ɗum gollata Mamadou ara e wolnami koy fof ko koye gollata koy watta adde ɗo lan sundo fo ɗo meƴƴi caméra ji aron ɗo inno gollam ko palo pierre watta adde kun kadi kon ɗum gollata kun qu'est-ce qu'elle travaille ceci yimɓe wallitela nan taw darɗa ɓen sala bombo yore aray wolen go yanden koy kon ɗum gollata koy code famalima mi famali ko bon c'est pas grave ndarmi tay jama no faala mi golludo e général Mamadi Doumbouya yi message ji mon ɗi vrai kono machine ngoy buyno ɗo famali on no koye gollirta ena yon tigi wolu fenande ko non yi ka on tigi werna ɗon no gasara ɗo welti onon tigi parce que mi yiɗa weldugole mo ala hande kon desidi ɗum ɗo anneji bonɗi miɗo yelani o onon ɓe yiɗa lamɓen fof taƴodiren bonnodiren inde ko watte mum haray on yi ko feƴƴi kon ka lax sukaɓe ɓe on yi ko ɓe yewti kon kono janggo e yewta e fi mum salla jaɓi haray kadi mi yi commentaire ji mon ɗi miɗon faala e mi golludu e général Mamadi Doumbouya ha mi nani jako ɗum ɗon faale mo koyo général Mamadi Doumbouya ko min golludu min waɗa immode jooɗode ko ɗum faal ɗon ka mi faami faal mo wallay mi salanta kon ay ko onon tigi mi yi anniyeji mon ɗi anniyeji mon ɗi mi yi ɗon faala mi gollude général Mamadi Doumbouya wallay har mi anda ay noon onon tigi on holli ko yen golludu e makko ala probléme misko mi sattina fus sabuna ɓe ara e desudugol o parti RPG woni ɓe liɓayno few
oyo men andintino ɗum rpg ɓe waray ɓe woni hay hoore nde woɓe waɗay ɓe desudre ɓe tappa ɓe lancita donc aray ɗum ko teddungal jama ko watte mum piiji buyno woodi ko wowle ɗon andi miɗo hoore wayasi hari hewti noon ka pale yini miɗo pale Mohamed 5 donc haray ata nannaki lan faala o wolande anga Mamadou kun appareil ɗo kun kono gollata kun ɗo ari kun appareil ɗo kun ɗo fi oɗo kilim tampera kilim o ay hindo kilim o huɓɓi ɗo kilim o huɓɓi wagandi si amma ko fewno hay naɓami nokku gornayi siga ɗi cuuɗi nonnoto ko wagandi si kilim o si tourniray telen to o wifere to e so wifiray ni ɗo ko wagandi honno ɓeydirta mum ɗum ɗo fof kañum ko wagandi honno ko fiyonno ɗum ala kam min ɗo temps on ɗo ko temps ni ɗo ala innugol ko commande ɗo ko yagandi honno régilta temps on ko huɓɓata haɗano eyi ɗo régilta temps on huɓɓata haɗano ko wagandi ɗo kadi day off wagandi siko combien de jour o huɓɓata ɗo ɗande ni ari degré normal an konto annduɗano anto annduɗano heɓade kalis ɗum kon andi ɓe jangi gueseɗe mais fallu mon ami mon valeur mon trésor jaman fof haldi fotti o komi gollude e Mamadi Doumbouya o ko ɗum ɓe faala o komi gollude e Mamadi Doumbouya mi naata e pale Mohamed 5 ko ɗum ɓe faala joni Allah waɗi kustongiti gerto Allah waɗi e yiyanniyeji maɓɓe ɗi hare golluɗoɓe no ɗuuɗi kono noon min taw ko mi anditinta jama ko ɓilluɗa kowal woƴƴiƴa yaltata e maggal kala ko ñoƴƴuɗa kowal si a faala a ñoƴƴay ngal ha ronka ƴiƴa yaltata e maggal kono yimɓe ɓe yaltata fenira e hoore an fenande hulɓininde ndennanɗa hoore ma ɓe ala preuve ɓe ala e fos kono awayndi ko mone a won ɗon onon tigui on yeelike on wi min e Mamadi Doumbouya komin golludu ko onon tigui haali de ko onon haali on yiida men on yiida la Mamadi Doumbouya jungo e jungo on yiida men men amen haray Mamadi Doumbouya foofi ko mi wattata ay ko ɗum woni faale mon on onon ɗa wayla wiide rippu ɗo waylan warde kere Mamadi Doumbouya kanko woni Allah min golliday min huwondira fi leydi lagini ndi kanko Mamadi Doumbouya o inni ko 7 ans duuɓi jeɗɗi o watta ɗum 7 ans wosi fiire fondation gasa e constitution e nouvelle constitution ɗum ko teddungal e moyen kono noon andi Mamadi Doumbouya yi waɗay 7 ans si tawi piiji ɗi fopp ñewoto lagine o si tawi ɗi newoto waɗay 7 ans kono noon andi mi nana woɓɓe no ina ɗum laattako min ta goto addanan ka manifesti nan mono faala ƴetta e discours wola itti Bruxelles ha naata Allemagne iwra Allemagne ɗon ha naata France minen ɗum fof ko 0-0 min konti ɗum compteur 0 fiyono waɗi simi woli ɗum compteur 0 ko manifesti ɗon ko ɗon fof fusi nafaale ɗon faalan fuɗɗoto Allemagne na Belgique tun nde darol ton sonkon ɗon ha naton France minen ko mi wi on ko yon arti lagine ɗum woni ko ngiyala wimon sonjugo yimɓe ɓen mayanta on hande kadi o birdi mon yimɓe ɓe ronki faala ɗo yaw daro e ngol jangol e yigol le dictateur ono mo yiɗo o winde on ti dictateur min tagoto addananko woli mono faala waɗa ɗo discours ji labaɗi ha on tigi poste ka page mum voilà Habibou Fatako simo faala o yimana e Doumbouya min haccu an ala e ɗum kala artiste jo faala ɗo yimande Doumbouya sino arrangement yimu ha jon e ɗum min mi hirtinta goɗɗo mi soƴƴinta goɗɗo onon kadi on hirtinta goɗɗo on soƴƴinta goɗɗo donc kala tawɗo ko Doumbouya faala yimande yon tigi yimu sa faala yima e albon sappo ɗum ko hajuma faala yima e albon temedere sino wela men hatta men heɗo si welata men min feƴƴina na obligatoire so jata yimɓe ɓe min noon ko feƴƴi kon 2015 feƴƴi 2020 ɗum feƴƴata 2025 ɗo goto wona nene goɗɗo ɗum ko ɗum woni nder to min goto wardata lan ɗo haala wi hiire miɗo walade e ndu suudu ndu Allah holli on ɗo ay nini ni menen ko mbuɗi men yiɗi na haala wingi ala nafa o haala wi Sonko wingi gasata famine gaccu an ala e ɗum mo kala yo darno gerda si tawi kon démocrate ɓe ma ɗon wakkili ma ɗon ñeeñi ma ɗon foori on gerda e toon on faala pirdude e Doumbouya on sustarde lagine are tawa emo toon Doumbouya no ɗon mo ka pale ɗon pale Mohamed 5
kala fala do tawde mo yo tawmo ton be regila min men nyawlondira fus men bondindira me de ngaccindira ni hakke famine voilà donc terte problème ji yalti ono mo yido wodon ukko e mum kala mo yidon do jetti sekkoji mum do ukko e mum do so ko de yimbe be wona nay on ko faal donc goto ngala nyamminde do goto ngala wadande fu siri absolument donc chacun est libre de soutenir ce qu'il veut o déjà suka ben kalax depuis be yalti ay goto yaltali donc il morde Baba Ali Moubari oui si je me trompe pas et conseiller Mako Mamadou Julte Ba min no stay suka be gono kalax to be yaltu be na dum ko fenande dum do fo yimbe be yi kono yida gonga kan ono mo yido wo et la personne est vendue menen do ay bandi gine on no yeytade ni abdi mbaro ende julle do mojja yewte seeda do bete scolaire god famine donc mo kala est libre chacun est libre de faire ce qu'il veut donc mi da son ko wi hala wi sojo saja wi ton sonju jama ande kay lendino do kala falado wadde yo wadu kala ko fala stano wonda ma nafa si wonda na ma nafa tertoda menen do ka ittido ko weli ko nafata yimbe ben ko dum men jokki voilà no woni Mamadi Doumbouya yonte ya holla mo ton gerdon ton affaire mon ton donc menen ko di yani ni men dime woni pirande ni l'argent donc suka watti wadde siga di do e jifa on ala ko sonkida yimbe ala ko tigi sonkida yimbe ono memmini do nay wolu anan don welti ko foti de fala do ko e Mamadi Doumbouya be geray on geray de mo ukki ke Mamadi Doumbouya o sekete ayona na mini de mi ara mi on kala majudo do ukki e Mamadi Doumbouya fuson kafa fi de fidélité aduna awona pere e sekete hanan tondira menen men fami on no so wi on fama ta wade combat die devant ala die devant ko dum mari ko mi hala na on fop ande kadi jejindiro alay dum yennindiro kadi alay dum piro alay dum ta goto daro e Facebook hollugol mettere hunduko leydi ndinno do lagino ko kafumen kala faala do leydi ma faala do memminde gere tawayno hay goto lagini Mamadi Doumbouya na bappa ma na kawuma na hebay hakke makko antiga wi o lamaki ka inma ok voilà le palais voilà Mamadi Doumbouya tout le monde connaît là où il loge tout le monde connaît là où il est kono goto yata to mais woli ame ronki dan men ndar de kala wadano me mama me wadanta men jokkodira men wadindira na ayona fala do gere o ko e gere moi je suis dans mon coin vous voyez actuellement je suis en VIP oui ida men sofi na do haadi gasa men bu intinno kasare amen kadi lagine mi yahay yido me Doumbouya goddo wata tongude dum famine konko habbi don ça va venir ne vous pressez pas on yida la Mamadi Doumbouya kere Mamadi Doumbouya kanko to njey lagine e fo ton ko kafu men donc fala gere sukabe ben do kala action non yi ko be ben don woli kon non ka no nami woli ko mi wolno dum do hande ti hay sa borto to pade ma de nga fawa e katabal ay ko dum jokkondirgol e jiwo fota ta jokkondirno do e jiwo hebata no hay ka wola ta goto fokkutu wayasi rondo rewbe ko merde tun hewton ka aéroport be sonje min mi conseille kala fokkutu do wayasi ta rondo rewbe kala rondi do rewbe nabori wayasi en de no rondi medden ardi e rewbe o avion be ko woli ko be buri radio min mi anda ko wolu to hay ndir avion o fankata ta goto fokkutu wayasi nabora debbo wallahi be num nyunyunyun no tum no nyunyunyun no mi mona ni no kebe kono mi susta wolde mi susta awala tum be burta wolugol on welali yimbe be few yimbe hudabe c'est pas bon si goddo jawi avion yonti gi fanko seeda parce que na yimbe be fo yidi hala wobbe si jayi avion haray sa goma be haray be connecti mara be mari ko be wola ils vont commencer de parler au téléphone be wi on so jayi ka avion je wade téléphone di mode avion hay on fina non do way ko metti do metti nande jama problème ji mondi no dudi et puis ayada do e jiwo avion hara mo jogiti saku yi jari dum ko di faletedi do
ayo fali ke suti en ɗum ɗo yonanali mo o ɗaɓɓi dolo ke seere o watti ɗon no yonanali mo o ɗaɓɓa kadi wali si kadi o jogo ka jungo ɓe ɗaɓɓa kadi wali hankilan fotti e jiwi no jogi wali si wi ɓale wi wallahi billahi tallahi wali so no ɓuri lan darde min dari o wali so ko mi ƴettu mi wallinanamo koore tapi kono ay min miɗo yurme ay mi ƴetti valise on ko norol angol ɗo go kaɓɓugol ngol taw gaɗi min ndi andi mi hakkama ena mi wali walijo min mi rondantako hay goto dolle mi naɓanorta goɗɗo bagage e aéroport ko welduɗe o hay babegal si ɓe fokkiti o ɓe naɓan hoore maɓɓe bagage maɓɓe o taw jaɓu goto jonnoram bagage e aéroport haysko siɗɗo ma o ɗaɓɓa toon piiji bonɗi o lowa e bagage iji makko ɗi gayewa te wonade probléme aéroport ɓe anda ombo jeeyi bagage ko inde ombo windi toon ko ɗum ɓe landoto min ñande mi fokkiti wayasi walla amérique walla france goɗɗo noddimi ɗo e naɓoranan complet naɓoranalahan ɗum e ɗum mi landoto man siko mi gpejo min si mi heeɓi wayasugol nokkel ɗi mi faala ñande goɗɗo falji ha noddimmi yi naɓoranan ɗum ɗo si mi jaabike ma tawa ɓuuray wifi tawi ɗawɓe yimɓe no nodda yimɓe naɓoranan bagage naɓoranan ɗum o watta naɓanorde hoore mum masi ɗo faala bagage aro ƴetto fami mais ça fait mal kayiɗa yimɓe wo no inna yimɓe ɓen naɓoranan ɗon bagage complet on gotum na complet o ɗiɗoy waɗanami kawalisi ma toon sita noon koko boni ɓe jogui ɓe ronduma a yahi ɗo a sokoyama a waɗay ɗo 2 ans de prison 3 ans de prison 7 ans de prison taw jaɓu naɓanogo goto bagage personne faalaɗo bagage mum yo yawo yoɓu gp ɓe naɓa min ɗo mi conseille on ko mi yi ko fo mi woolay kala ko mi yi mi woolay min hakkude men e yendidirta min goɗɗo wawata tampude hara depuis o heɓa o ƴawali avion sen noon no yurmi wallahi la gandi sukaɓe ko woni depuis ɓe heɓa ɓe meeɗa ƴawde avion ha hande avion e ɗuɗude par ce que ɗe avion je darorali ka aéroport o sina ɓe wayasoɓe mamoudou fottugol e jiwo labbaɗo e aéroport hara o rondaki dolle ɗum no foti ka hara dolle makko ɗe fof ko enɗi e boɓi min mi wolay de min kala ko mi yi mi wolay nani min kala ko mi yi mi wolay filitoto ko feƴƴi konko lawol ɗannin téléphone andi ɗala wadde direct min kala ko mi yi mi wolay de min ni fottugol e jiwyara gi waɗi soutien gi fali saku ɗum kadara mo hippi périque ɗum kadara mo jogiti gila walisi gi yinon ɗe mo yaggi oɗo oye mo wallu mo wallina ka tapi ayino jiwi gi ka ay mi ƴetti walis on ko norol angol taw ketti ay sandar mu jo wila men te pisa oɗo mi haalanima mene mi mertata ko non min mi yurmete mi andi min miɗo yurme ko yurme nde Allah tumi waɗiri ɗum mettimmi aɗum tertike hande kadi faala ɗo min mi wonna yimɓe ɓen ko mi yi ko famine alana on ɗo haala faala on yennay ɗo ana toon frontiére ko haaju mum ko ɗum andira ɗo yennugol yimɓe waɗugol siga ɗin pettiji onon ɓurɗo woyi ɗon monanimo andi sago yimɓe ɓe koɓe won ko falɗa ɗum sago ma kere min mara droit voyage ugol nana woɓɓe nena tu vas où tu vas avec qui t'en va kono woni benga kako woni mbuuɗi andi si ɓeynima te va avec qui il faut dire tu vas avec le PDG de 6 avenue non mais est ce que ɓe mari droit landagol awde où est le mal dans ça qu'est ce qui les dérange les ennemis jurés yimɓe wuuridaɓe hara ko ayɓe mais est ce que goɗɗo droit la landade compte mi yaata est ce que ils sont les droits de ça mais non ala yeetike ɓe wonɓe landade ko adna on no foti adna on no foti de billahi a wolaniɓe adna on no woni ko wone min mi yalta e afrique de l'ouest ɗo wattere ben sinami egga ande afrique fof ko afrique on afrique teren to afrique no seedi hande miɗo ñaami ɗo hambourguer mawɗo ko hani mi weelaka tere ben kollunkum on tigi ñaama e hambourguer tati lega harata enen ko burger on to na hambourguer ɗo on tigi soofini ɗo hambourguer tere ben kollunkum tawi no newi e maddere litre o yara o ene ala yarde ɓirata lan comptude ɗi mbuuɗi ɗi général mamadi dumbuya fandimiɗa kono général fanda to maare mene men yeɓade sendi tan menen abonné ɓe minini bloguer jo ko barkina o ko barkina o memi wano ɗiɗo o e jungo mamadi dumbuya sa fala dogayɗo ɓawa opposant jo ha pantalon ma seeko tere ben kollon kon ko ɓe yetta ka patriote jo anga fodda e mbuuɗi hay oto ɓe sodantama ko gonga
général Doumbouya wiya tum ho 10 000 euros 5 000 euros 50 000 euros 100 000 euros e nano yimɓe ɓen jokkatamo joni ɓe sengoto kan jonata ɗum ɗon ɓen ko ɓen mi wima siɗa yaltina ƴiƴan e kowa siɗa mema mbuɗe e junngo maɓɓe jonno yimɓe ɓe fof ko daɓɓere yaltu piranɗo patriote o yo piru 15 ans no pirede ɗo hani marsali minen min yalti e guere mo lannata o fuck you men minen noon koye anda ko gaɗato men woni de minen abonné mamen gaɗa on goto ala tan ɓe fenanalima habbimi holla ma ɗo vidéo Donald Trump mi wolannoɓe engrais hakkude e Allah Mamoudou mi wiɓe Donald Trump mi nanimo inna yimɓe ɓen how are you where you from ayo landike ɓe on to foron woni maɓɓe andi fenoɓe no Amérique ɗo yimɓe fenoɓe ɓe nanta angele mi gueriyoɓe nano angele amironki abo mi holla ma ɗo vidéo mi montay mo ɓottere ɓen kullunkun mi wonagoye mon e yimɓe ɓen kono Donald Trump décidi abo mi holla ma ɗo vidéo abo mi holla décidi o artira e people on mi yummiraɓe goo no wulla ɗo hankine daari ɗon hawo yo Allah walluɓe minne Allah walla on ɗon ka jaraniri ɗon fatti joni no miijiti accino mi landoma Mamoudou wola hakkude ma e Allah arana hakkude ma enen ɗiɗo joni noon a haɓidi e Doumbouya Donald Trump artirima lagine daar ɗo nan ay vidéo ayi Amérique daar ɗo Mamoudou mi holete woni burkilin ɗum ko on to ko burkilin Mamoudou burkilin kañete toon burkilin ɓen noon ko sera woni ɓe ari New York ko wiyete burkilin New York ɓe nangatake kamɓe woɗɗindini hoore maɓɓe burkilin koye New York kaya burkilin na e New York burkilin koye état goo kono na New York si ɓe arno New York ɓe nangatanako burkilin yoɓe ar ɓe wona New York walla ɓe wona Harlem ɗon ɓe nangatake ɗum ko sans probléme ko burkilin ɗum koko sera woni ana e nder New York no koye nayi New York ɓen ɗon ko serindiɓe no ɓen ko kamɓe waɗi ha nangga ɗandi menen ɓiɓɓe amen men fof hino New York yalla dandu Donald Trump inde o artira e ɓen ɗon haraji donc burkilin na e New York woni ɗandi noon woɓɓe a inni si innama Donald Trump si inni artina e woɓɓe yimɓe ɓe no yehi waaliɗo suddiɗo ɗaɓɓi sigade cuddaje ɗo wono walade ka suudu ɓe adda kono janggo men wolana ɓe fi hawari o wattere be ko lokku burki abbe mi holla on vidéo min Donald Trump wata artirde yanoɓe Nicaragua ɓen mbuuɗi no naɓora Nicaragua ɗa andi ko ñamade woɓɓe wujju anda pay kungo wujju no mbuuɗi maɗa a wolayi min mbiɗo wirdanimo ka jikiriwol an ɗo ɗo mi wirdi inde Allah e makko iɗo décidi ay min mi memminta probléme so yimɓe ɓe min no hullila Mamoudou min ko je suis dangereux min simi payingol ka ayi aliyanki police jommo diwna ayo darki yeeso an wo gonɗo mi wondi o panique o ronki ƴedda e passeport an o après mi itti jikiriwol ngol mi watti ka jiifa oniti e très fort ton bagage e lourde minen sina minen accani tagaɗo hoore ndi leydi men bonna e aduna o enen hay lamɓe ɓen no teddini ala donc faut comprendre les choses kono gandi toon ay menen hay burkilin watta paradis na men yaha menen ko laggine no mapini men Mamoudou daari ko feƴƴi kon burkilin hey holle yormi ha ndaare hino hino joni hino koye ɓe wullude ma burkilin kadi fuɗɗama nangede burkilin kadi fuɗɗama nangede eno maapi noon Allah dande en dandana nane wallahi menen hey menen tan innu men fena ma men wola e gonga menen men meeɗa yaade Amérique kono woni toon menen min anda toon min anda New York kono gandi burkilin walla Boston walla Atlanta kono gandi Amérique no walori menen Mamoudou ameɗi yaade Amérique minen min anda toon min senidira burkilin e Californie e New York e Boston e ananal ɓe nawo burkilin mi anda ko yonto woni ɓe falama ukkade a patron ɓe falami bombarda ɓe non non menen min anda toon e koko feƴƴi ko men no wata wonirde wo bonoji ɗin ko wondu sera ndu nangete kamɓe en ɗon to burkilin woni kono burkilin ko telen ɗa woniri New York ko ɗa woniri ɓe nangatake ɓe no New York
iɓe aru New York ɓe fof ɓe jooɗo oyo ngar New York o fo africain ko ɗo ƴettana garanti torki Allah en fatti Allah kala yennuɗo lawol New York Allah ɓe nangi hara ko ɓe melote kala ndaarɗo lan ɗo wonɗo New York partage ali vidéo an o torki Allah en fatti Allah yo ɓe nangi hara so ɓe nangima kadi ɓe melotete ɓe addira juɗɗen ka ɓaawa miɗo anniyani on ko boni so on anniyani kelan ko boni komin ɓuuri on feetude non kala ndaarɗo la yennila tawi on tigi ko New York woni ma nder dowara koye nder Amérique ko rewɗa par ce que yimɓe ɓe ɓe hersata mino miɗo anniyani on ko boni min miɗo boni ɓuuri Mamadi Doumbouya mi haalna on ɗum hande min mono faala min sago anga min siɓe fijirilan simi toranta ko ɓe ko boni ale ko ɗum ɓurata jabagol ɓen wawi joɗade inami fene konde ɓe yeeyi Amérique faala bonnude saare ɓe hande et puis ɓe yaha ɓe beppa e julirde nde hande heewa fen ɗo waɗanta ɗum ɓe yaha ka église iji e fuytugol to yimɓe nayi no windi ɗo hoore mum cooki ɓe faalami wolu ko waɗi ko ɓe faalami wolu woɓɓe nayi ɗo watti hoore mum huubi gorkoti debboti ɗum fof miɗo anndi min son fijirila mi wolana yimɓe fenoɓe worɓe wattitiɓe rewɓe min son fijirila mi holla jikku bongu no way joɗade yennomi e commentaire on feeti amin ni Allah eɓe nangu o kala miijaniɗolan ko boni Allah eɓe nangum anndiyani kalan ko boni mi anndiyani kamo boni en mbi partout deftere nde no wi koyen yaafondir naati ngaljanna sen haldi lorrindirgol en lorrindiray ça c'est quoi non sikkude yimɓe ɓe waɗana on tun ko welata on ça c'est quoi ça kala yennude la wonɗo New York mi tewi je suis impoli par ce que onon ko welata on kon fof koyo yimɓe ɓe waɗan on ɗum min nami mi accanta e wotol min kala yennude la mi andiyantoma ko boni si debbo jombaɗo si debbo jemraɗo naati ka pasan commenti yennila Allah e modima jombu jiwogo heɓa sina c'est clair par ce que onon on yiɗa ko moƴƴani o goɗɗo wola ko yii inne ganti giñe min mi accakay ɗum min saga yimɓe ɓe woɓɓe koye mono yimɓe huɗaɓe min kala yennude la mi duwantoma ko boni toro Allah métro ƴawe hoore ma terrain Allah ya heɓu susi bis wal tappe Allah ya ƴawe weloru ndu ferenata min ko ɗum piiji to mi yalanto hayɓe am ɓe hombo ɓi babba yalanto gaño mum ko moƴƴi min gaño heɓata lawol yeeso min si ɗon prépari fi hollugol jikku bongu tawi ko mi woni nombawa yeeso mum par ce que goɗɗo wata anantema yennamo min mo yennila yenna e ben ko ha jayi ɗum ay min mi labaka sakko jikku moƴƴa ala donc artuɗo ono way men noddude kala melotaɗo juɗɗe gaddira ɓaware ko yennoɗo men c'est ça min haaju an ala innugol ɗo yimɓe ko siɓɓe an walla na siɓɓe an rewamani ka ma fulɓe ma soso ma kisi ma landuma kala yennuɗo lan ko ɗum torto alala ɓe haɓɓe ɓe artire poyen bar miɗo ka guetoru mawɗo ino kami woni Abou Oumar miɗo yiɗuma an ka giɗo awa gite torki Allah lata anu wallahi nde ñande waddanulan ɗo 60.000 francs CFA haymi miijaki na ya lawol aéroport neɗɗo moƴƴo mi waɗal ɗum noon kadi kay fiyo yimɓe okkoran goɗɗum miɗo mari komi ñaama o yi kan kala blogueur jo guinejo heɓo ɗiɗo lewrara on tigui wuuri donc voilà Mamadi Doumbouya ɓeydi wano ɗiɗo 10 arawa golle on tigui Mamoudou laway lotade ndiya wulɗan ka Mamoudou ndiya ay noon ko joɗɗindami ka jullere konda jullere bo sayne nayi yeno ɗum wallilan vrai ka avion walari lan heɗade ton arrahmani allamal qouran hari no deeƴi donc min mi arno ndargol seeɗa e jang yalla ɓeydu jamma kere ko min tu accata ɗo o way min mi ala wonde ɗo min tu min tigi ko leere goto acci noon on tigi no wawi pottinde kum tabun ɗo walo ɗo seeɗa ka tappi ɗo ka ɗo kala ko a waɗari ɗo o haray ko a falaka e Allah a fala e mutude goɗɗo o mi invitata yimɓe awa gasi feni y a pas de problème min tigi mi wayinto toɓe ɗo woni moyen de 8 minutes tara e seediɗo musidɓe ari waɗen ɗo 8 minutes ɗo no siya janggo ɓe ni woɓe min découvre e otoje ɓurɗe ɗen serde ar wone 8 minutes ya fiyalla 8 minutes tum fiyalla minute jeego ar tum seeɗa ni jottoɗa gokkuni tam jeeje salɗa tu es champion mon frère respect à toi merci beaucoup mi andi miɗo yiɗuma
ayidi giɗo ma ayidi kadi giɗo ma da ɓuran langa yore andi fiyon mi kala jonno lambuɗi miɗo yiɗi kono noon min meeɗama jonude mbuuɗi fay ko saare min ko sabu ma waɗi amiri ko coñci mi wattatama ye jango beppina ɗo collection o labaɓe coñci mi jonnatama wattuɗa 6 avenue shop le 6 avenue andi 6 avenue depuis fuɗɗi heɓude collaborateur ar heɓade sifa ma c'est bien sapé he yimɓe ɓe no lando on tomi woni o ganda on tomi woni ɗuma laban na sama kala min ɓorna yimɓe ɓe min itta question keɗɗiɓe waɗɗa min lanka pale Mohamed 50 ko min e dumbuya ñalli ɗo noon hay tinko Mohamed 6 ɗo na Mohamed 5 joni ko Mohamed 6 minen ko noon min yarata ko seeɗa seeɗa bon Allah taw nawnu minen vraiment je vous valide ta goto woni moni hay goto inchallah wiɗen ɗo hollugol ɗon piiji labaɗi piiji fotuɗi kadi si Allah lan ɗon jaaɓi janggo mi yaltinana on vidéo mo meeɗa yiide siga mum ari ɗo haadi kubiya haadi kubiya mi wolama hande wettam ñamal 1000 euros honto haadi kubiya inomoɗo a yal kerje ɗen hande mi wolama 1000 euros patron haadi kubiya tere ɓen kullu jomo barki ñamay 1000 euros hande si weta pa fro haadi kubiya andi ko ɓen tapon ta flafla ɓe wi Dieu n'a pas de limite miɗo andi ɗo min miɗo janggi hunde wotere haadi kubiya koɓe innata ko si sadaka ay ko jiwinete ko ɗorugi mo alfaari ko fiancé amen divorcino joni o weltano o jokkimi tum mo signino innimo yo selanga yo jom andi mi haalnima minen ko ɓe ibadu min kala mo mi yiiɗo tawi ko ɓarindotoɗo lam yahay mi wola fima ko mimi ala limite haadi kubiya ta flafla Dieu n'a pas limite mais noon haadi kubiya min aduna on himo jandilan hunde wotere neɗɗo moƴƴo ko e makko tum mi ɓuuri fellutude sadaka lannata jawdi julɗo hokkayde kanko so sodanayɗo ko waɗanta yimɓe ɓe kon fof e ko waɗi kon fof tawi tun hara sadaka lannayno jawdi julɗo harano kanko hay fuu so heddoɗa ta flafla donc avec haadi kubiya je te dis Dieu n'a pas de limite joni haadi kubiya ɓe gayni yewtude kadi e miñamma depuis États-Unis bagage ji koli makko on hino en route no yahde donc kanko inni men kadi si min yiwiɗo min yinnumo honno ɓuuɓa e jippa noon ley toon ɓuuɓa e jip ta flafla donc haray kankadi men waɗamo toon big up depuis New York Allah taw tawre e artirteɓe ɓen ay haadi kubiya mbiɗa weltanima patron mon patron notre patron kanko tun arata 6 avenue sooda ha gasa inna gardlamo ne Allah wallahi peti a yawgol lakara ko sabu sina nawnare o ko mayde ko noon yarata hay mo hewti maroko ko sabu woɓɓe seppu woɓɓe baki meɗen ko noon mi yarata meɗen ka pale Mohamed 5 2 grand non joni ko Mohamed 6 105 on hewti 6 bon que Dieu vous protège les gars min o mi acciti on haray ko andigol on tun ko ñiiƴe soli kono wonki kinno woodi haray ta flafla que Dieu vous protège tous je suis de cœur avec vous donc haray miɗo salmina Mamadou Julde Ba e baba alimu bari joɗorɓe Konakiri yiɓɓe men wonɓe min min de paya leñanne sare nde coiffé les 7 heures parce que forever favelo ko guiɗo am Aliou Koy Haadi Kubiya c'est les seules personnes qui se lèvent qui m'envoient l'argent dans mon compte sans que je demande o innami hokkima ɗum ɗo fi Allah on nde ga hara hay mi noddimo ƴettata min ko waɗani lan kon gikke hay nenam o nodda o waɗanara mi anda a yeggiti ñande mi tawɗunoma e makko ko restaurant to eɗon jooɗi wallahi ne no woodi yimɓe mi wata bonade jooɗagol ange innugol mi ƴettu kala komi faala kon fo wolu goto wallahi ha hande min ya daali nokku goo mi ƴetti 100 francs am mi yoɓi pipiru meno pay ko sare ɗe wonɓe dardema ɗo ɓen fof ɓe fof andala ɗeɗo fof no woodi anduɓe no woodi andaɓe ɓe andama est ce que a jaɓa hande mi worana ɓe kon goni payko sare ko yeeso maɓɓe ɗo non ɓe yiira yeeso tawde ɓe yiira yeeso ɗo en yalpe nde sare ɗo joni payko sare an kadi ko waɗanta yimɓe ɓen kon e ko waɗanta alam min kon min kadi mi wawi wondu ɗum ɗo sa wala ɗum ɗon ko entre men ɗum ɗon ko entre men en tout cas dal ça c'est entre toi andi pullo fota innayyi wo manda bono ko Bakary wiyata ndu anno anda ngana pular mi nanda ngal joni wona sama kala de gonga
wallahi mo anda bono ko Bakary wiyata ndu walla ɓenna mo anda goro juɗayde ɗo woyo mi ñaamu gerto ɓe annda lanko ta kono de ko yawtuɗen ɗa innete ɗe gertoɗe ara ko buse ɗe lekkis Suisse intay Suisse nini ko ɗum woni moncude ɗo la ilaha illallah andi nini gerto on ɗum no andi yeetoɓe andi kaasi ndiyange honno e busal gerto no fota prix ɗo walla enen dari ko soɗɗen kon ɗa fopp minnuma busal gerto e ka e verre ndiyam fof no fota prix ɗo ananalima sa yewtiri doyi hay a heɓay harana sans probléme jonna ya fokkiti min tigi mi accitiɓe ɓe mi yaami loto kono noon yiyat haala oɗo inni wo vive CNRD vive Paykousare anga feeta dartiɗo dumboya o yo boyi mo ninini meɗen ɗo donc je vous aime beaucoup meɗen noon nafiyonde meɗen yewtide Paykousare walla meɗen welde Paykousare meɗen min haalata fi laamu de meɗen min haalade fi laamu meɗen ɗo komin innata ko wonɓe commatito no mi laamu to min tigi komi lamɗo ko laamu fala Paykousare bon kala yiɗuɗo la yo wirdu astahfirullah laabi temedere donc je vous promets wattu so ndigi no jangguiri ɗum noon kadi astahfirullah ɗum bonnanta ko jangkante ɗum andi woɓɓe wata wolde ɗum ɗum bonnanta waɗo Allah foti woɗo ɓe wi ɓe wi o sa hewti Maroc ɗo a wattike ɗum ɗo sa heɓa halde o a wonta donc vous voyez c'est pour vous les gars nous on se casse pas on est bien que Dieu vous protège ciao ciao